kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantoma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma assalamu alaikum mon bandiraɓe assalamu alaikum yeboɓe ayawo Piindi TV eɗeni ɗo hande e ogo sen gari e ogo noon eɗen gandi wonko saabi ɗum ko Mama Samba Ba deuxième édition première édition wonno ko Dakar deuxième édition mbaɗɗen ɗum ɗo e ogo ɗum ɗo Mama Samba Ba ñalawma o yiyama gayga mbarama pucci dogi ala ko ñalawma o jarani hande mi yi ogo naaɓe ɓe Mama Samba Ba no mbayema an holko ligganiɗa ogo naaɓe ha ñalawma ma o foti wade assalamu alaikum Binta Tall mi salminima mi salmini dendagal bandiraɓe arɓe ɗo ɓe kadi mi wi on bisimilla kadi ko yettude Allah yettude jinnaɓe e yettude ogo ɗo ɗo jibinami ɗo ɗo jeeyami ɗo ɗo mawnumi ɗo woni ɗo ko cosaan wambaɓe ko fina tawa aɗa andi nde Allah tagi himɓe nde goto fof won feccere nde o fecci ɗum Allah waɗi ko yewtoɓe Allah waɗi yewteteɓe Allah waɗi minen komin yewtoɓe min jewtata ko leñol min jewtata ko ɓiɓɓe rimɓe min jewtata ko ɓiɓɓe seeranɓe min jewtata kadi ko ɓiɓɓe sognaɓe darade kadi oto ɗemgal ngal yoolade oto ɗemgal ngal mayde nangude e culture muɗum jaggude kadi e fina tawa muɗum si ɗum ɓenni ko wambaɓe goni ɗo so wiyama hoddu tan wiye bambaɗo saabu himɓe ene gandi kala jeeyaɗo ne wakki hoddu wiyete ko bambaɗo nana hande temedere koɗowo nana hoɗa sa yi mbiyata ko bambaɗo nana
wadde minen ko min mbaɗata ko koko waɗa barke so tawi no waɗa ka barke tan hay goto ñemtinta min sabu kadi hay goto yiiɗa ñemtinde ko boni so ɗum ɓenni so Allah waɗima ñeeño walla waɗima bambaɗo a hokkama mission timmuɗo faade e leñol faade e aduna faade gandanɗa hoorema e leydi maɗa hol darde maɗa bambaɗo wiya ko yo ñoot bambaɗo wiya ko yo fewnu bambaɗo wiya ko yo yonnu bambaɗo wiya ko yo fondu rimɓe ko ɗum woni fina tawa bambaɗo aɗa tawa dimona wone mette koɗanama how welto aɗa tawa dimona wone caɗele daroɗa guittamo e caɗele aɗa tawa rimɓe ene tekkodiri daroɗa kadi ballaɓe kadi gandanɗa hoorema haaɓe beldita ko ɗum woni fina tawa wambaɓe donc noon minen wambaɓe noon wonani min fartange saabu temedere neɗɗo nana jogui hoddu ene wiya ko bambaɗo donc noon yettude Allah meccalamin ngal mi tawi tan ngal bonani Allah jarama a jarama Binta Tall kalda e bandiraɓe heddiɓe Macky Sow e joni noon wadde ɓoyata joni kalden e Macky Sow a salminama a juurama min nani o gol walla moon guila heccanki guila hanki garal moon min mbiyon bisimilla ponno arde wiyon bisimilla ponno aɗa kolɗo bismete min nani gol bisimilla e pellital Mbamba de juurimi tan ɓe mbaɗi ɗo tan koko mbaɗatno nde won noon Mbamba ko ñeñago e dimmago yadata hay hunde en yahata goɗɗum tawa so dimo woni dimo tan ñeño wonde ñeño ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin ko mbaɗi ɗo koɓe taw ɗum ɗon so neɗɗo waɗi ko tawi tan felletake ɓuuri hamna tan ko wadde ko tawani pelaɗa hen bon mbasa dañen kadi woni kono ɗum ɗo hay goto tawataɓe ɗo hande mbaɗɗo wiye mande badde saabu ɗum ɗo ko hunde wurtunode kadi ndimago kadi ko hunde wurtunode ñeñago ay Allahumma salli ala hakkude moɗon e yoodi no feewi Mama Samba holko ñamli wuro ngo ha onon fof mbawɗon waɗandemo ɗum Mama Samba ñamli wuro ngo ko teddugal nde won teddugal dasatake rondete Mama Samba hay goto yawani Mama Samba hay goto usani Mama Samba waɗi tan ko yimɓeɓe ko denirol jorgol keccol nde wonno ko heccidi ko ne wawi yorde janggo ko yoori ko kadi ne wawi heccide janggo neɗɗo fof nottuɗomo wartata mum pour halisma pour jawdi kala ɗo tawi kadi mana ko dima foti wadde so tawi ɗum ala iwtan ɓuuri makko waɗa kala baɗɗoɗo hunde woni dimo woni ñeño woni dimajo o daroto o yetto waɗen fodde makko sa tottimo o haalata sa totanimo ha duwo tan ɗum noon minen Mama Samba so dañi ono ñalawma hande bettani min ko hunde o hannide hunde fodde kadi bettani hay goto ɗo ñalawma wallahi barke Allah ñagoto mum tan oɗo ñalawma ko yo yimɓeɓe mbattu haqqille e makko o watta haqqille yimɓeɓe yo ɓeydo wattita haqqille yimɓeɓe saabu neɗɗo so tawi a yi yimɓe mbayema ni aɗa andi kam wona maire ɗum noon kala ko waɗanno e aduna yo ɓeydan mana ndimagu kala ko waɗanno e aduna yo ɓeydanno mana mondo o ƴeewa kadi yimɓeɓe no mbaya makko ne wayi ɗum noon allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma salli e kay en garat tan e parrain ji parrain meɗen o e parrain a salminama juurama assalamu aleykum bandiraɓe Sénégal naɓe bandiraɓe ogo e ko taari ogo fof salminama juurama weltanama bismama kadi e nder ogo kala garnoɗo ɗo wiyama bisimilla muɗum e nder ogo e ɗiɗo ñalawmaji Pellital Mbamba cosan meɗen guila hanki taw hande arede onon fof on calminama on bismama min nani golle maɗe mbaɗɗa e ñalawma nani gayi keddaki hamaraɓe dariyaɓe belinaɓe hombo cankon sittu garba tongo demba e dañcali wursoji ha canɓe matam ha nawel ha beeli diala garli eyyi ko adi foof ko weltanade taw Pellital Mbamba hakkunaɓe Mama Samba kam mi sikko tan so wonti haala ɗemgal gasnata ɗum par ce que ko adi foof komin guiƴiraɓe komin yaadiɓe komin kadi satidiɓe Mama Samba ko guiƴa amen ko moƴƴo ko bambaɗo ala e mo falte e fedde amen kala kewnuɗo o yettoto ɗum ko adi foof o waɗanta ɗum ko foti waɗa ɗum ko ha timma min noon o daari kam mataw e dendagal yimɓeɓe o subtima kam e mabɓe wona kadi ɓurɗeɓe sako saabu subtademo am mataw o yi kam tan o yiiɗi kam o subtima min nene mbawmi wiidemo tan ko jarama Allah jarama hakkudamen makko noon ko guila hanki taw hande arani kadi yawade ala hakkude amen kala komin mbaɗananimo noon wonde komin mbawa walla min ngala kono ala ko jaranani min haso min jahata min peniya min gaddanamo min jahata min peniya min gaddanamo par ce que ala ko jaranani min kanko o holli min ko kanko woni bambaɗo amen kanko woni guiɗo amen kadi ko kanko wurtini hande leñol fulɓe foof e nder ogo kala komin gaddanimo ko yawre min mbaɗi hen par ce que min mbawa yobdemo première édition waɗano ko Dakar Pellital deuxième édition noon o wi o ɗo e ogo te ɗo ɗo Pellital ogo nde kadi ogo nan fof dari eyyi min ñagotomo tan ko yo continue o jokku golle
woro rutte hen caggal par ce que ɗum ɗo ko wurtinde ogo ko wurtinde cosaan ogo ko wurtinde cosaan fulɓe ɗum ɗo vraiment ko hunde gandanɗa hoorema weltanade ko gila min nani ɗum gila e premier makko édition Dakar o min jii ko waɗi toon ko nde min gatti o wi min on waɗa ɗum ɗo min mbi ko alhamdulillahi rabbil alamin Allah hay somin donkano ni premier édition ko ɗo wonanno wona Dakar o wonano ɗum ɗo Fouta ha para o fuɗɗo yaade Dakar mais ha joni wuuri koni rufani par ce que hande son jii hande ko rendi ɗo ko cosaan Pulaagu tigi rendi ɗo vraiment emin ñaagomo yo jokku golle waro rutto caggal yo jokku rek inchallah minen mamin dusmo mamin dus Pulaagu ngu ha goto fof wawa andude cosaan mum to ummi e wonde cosaan mum cosaan hanki par ce que sukaɓe hewɓe nan ɗo ganda cosaan hanki sa yi hande ɗiɗo pucci moɓe préparé ɗo won sukaɓe nan ɗo gandano ɗiɗo pucci ne gode nder diwan ene gode nder leñol Pulaagu donc vraiment ɗum ɗo ko cosaan batteɗo encouragé félicité pour yo jokku golle inchallah ay Piindi TV vraiment ko télé gandanɗa hoorema ɗe min jeeɓata e YouTube minen noon Fouta min mankirade no fewi no fewi no fewi somin mbawno dañde ɗum e nder Fouta ha no hanniri ni waɗa facilité heɓde chaine o vraiment emin jiiɗi ɗum emin par ce que emin jeeɓa ɗum e YouTube no fewi mais ko yubtowri o min mbawi yeɓir ɗum somin keeɓi no antenne noon ne ara ɗo e Fouta walla ne naata comme bouqueji canal ene affaire uji ɗiɗon vraiment mamin ɓeyɗo weltade en mbawa gasir noon haala ka tawen vraiment beltanaki mawɗo men maître Malick Sall hande mo dewɗen caggal muɗum jafuɗon noon ko politique wono kam hande ka vraiment kam min mbawa joɗade ɗo min kaala ha min parato min kalani monsieur le maire Abou Diallo Balil saabiɓe ñalawmaji ɗiɗo ha min mbawi dañde cuusal e ɗoftal ha min jettiɓe assalamu aleykum min beltanima on no fewi no fewi kadi min bismo on e nder ogo assalamu aleykum on jarama eyyi Allah jarama on jarama mi weltanima on no fewi eyyi ko noon tan Djiby directeur mbaɗandi a nani ko wima ko ɓe mbima oɓe jiiɗi Piindi TV hankkadi ne yetto Fouta ɗum noon mbaɗe feere antenne o ara ɗo ene Fouta yimɓe fof mbatta yebde ɗum no hannirta ni banam debbo a salminama ko madame la parrain woni ɗo en madame no mbaɗɗa de seni machallah ñalawma waɗi fayida degg yallah kadi ko weltare mawde e ñalawma e yiide kadi ɗum ɗo e diwan e wuuro he et aussi le parrainage min beltanima Mama Samba no fewi e initiative makko par ce que hunde moƴƴire tako wurtinde Pulaagu no fewi degge fa yallah Piindi TV dal oɗo weer ko min jiiɗi hen ko ɓuuri ɗum tan no wini wona e télé tan min jiiɗi yiide hen wona YouTube tan min jiiɗi yiɗɗum min jiiɗi ɗum e diwan amen he min mbawa wadde ɗum e télé amen min mbawa wadde concentré e yimɓe mbaɗata ko Pulaagu woni toon neɗɗo yitten koko woni ko neɗɗo yiiɗi ƴiƴam mum e wadde directeur min mbima ya ardan min antenne o emin cohli ɗum ɗo e diwan amen he minen ko hen min jeeya fulɓe ɓe neni ga eɓe cohli Piindi TV on calminama on beltanama on jarama kadi eyyi kay Allah jarama a jarama wadde en beltanima bandiraɓe foof ha hande tan koye Pellital Mbamba gonɗen eɗen ɗo kucciti e marin meɗen joni noon marin no mbaɗɗa inde yettode Farmata Diop holko woni hakkude ma e Mama Samba ha Mama Samba wawi suɓtade ma e hakkude yimɓe foof wiya ko an woni marin muɗum sallallahu alayhi wa sallam mbiɗa yetti Allah jinnaɓe mbiɗa yetti Mama Samba mbiɗa yetti Mama Samba hay goto wona min tan Mama Samba woni o fof kadi kono jimo yettade ha galle min makki mi wawa yaade goto ana yewa yimɓe sile e ñamani goto sile e yahani goto sile e yewtade goto neɗɗo fo jiiɗuma sile aɗa yittade teddugal foti suɓade bubo wallahi ko neɗɗo so joɗimi tan min nortoma mi wima mama woni ambassadeur gandi ko ñeñu ko Sénégal ɗo mawnano digornoɗo ɗo duuɓi capantati omo ɗon wona bambaɗo wona gawɗo wona sakke wona maabo wona labbo monen fof aran ɗon mana Sénégal yettoto Sénégal fof wona haaju
sile woni ko ñeñagal sile fiaka frontière sile fiaka garage sile fiaka aéroport uji fo haji ma fo programme ko ogana fa wada commune ko wada so tawi nangi muri ngara manan tidro jaaji kettilmo dal ko joni kon ko jom hakkille min ñaagi Allah tan yalla sile min kay ko hande barga pare ko hande yimbe tini mana wala pare wala na wodi pare gila pare wala pare ne won non ana hutti haaju gila sile yo tan choma ne do oto ana ala oto di taw hondo kan be ala yaru mimi joro dartan ko sile kali do wala mera man fa e bari kan Moussa Diana feena ala weli sifa ay wari wala bana do bana parce que noddi be foti so mi hani non sile kali do wala mera man fa sipro Abu Jallo banel ko mo mamadou hawni fa ko bana tafsir ama tafsir ga monsieur le maire daro caggal so nedo ko wadi kadi ko kanko o ko tan yurtagile so wadde non minen wojbe mo be minen no mo woji min kala ko jetti min non wallahi barkaw kadi mama hande silay to manan ni no ni halani hono maître Malik Sall garde so ministre de la justice gandi do sipire eden gandi no waye diwane eden gandi fu nafodo makko diwane dum non silay wi o do nyalomo so dañi ale sago o haalde mana maître Malik nde won non kambe golit kambe ligoto min be do hayal ko non ami tan Sénégal ko ko compagnie yimbe be debi no faadi hande merci beaucoup Macky Sall mon fo yalla bismillah o ko bismillah commune ma na ko bismillah so te Piindi tino dari hado ni ko coftal hande parce que nado haalum Allah jaarama min jaarama kanko mamma ko e mamam jiiɗo yummay baba o wadi badda cakci di dal badda tagi banmini tan ha feewa pour tan mi ara mi waɗum woyofal tan yo weltare hen tan ñaagui mel men ñaagui Allah tan yo Allah hokkuma sago makko ya moƴƴerna Piindi TV sona mi weltima kadi Mamadou ko bandare gorko moƴƴo mo hono mum ala ene ñaagui Allah kadi yo ɗum ɗo ɗum yaaru yeeso no feewi ha waɗa chaque année watta waɗede ɗo ha timma walla wawa waɗede yaha ha watta waɗoyede Europe ɗum tan ñaaga hen Allah min hande woni deuxiéme jour o holno jiiruɗa kadi deuxiéme jour pellital Mbamba bisimillahi rahmani rahim monsieur le maire kamɓe fof min en jetti Allah en jetti nelaɗo Allah président ko mbiyata ade fof bindatal fedde darnide gam ɓamtare min jeeri pellital Mbamba tan ko ɓamtare e dow bureau min jiiri ɗum tan ko jaam en darinoma ñande Zaxira Thiaroy minene ma gonno en kaali ɗon en belni ɗon en jirwini ɗon on jonni ɗon kadi ha yoɗono rewɓe fulɓe ɓe kadi aɗa e ñaynago ngu kadi ari machallah yonni ha yooɗi kadi e gardogol Mama Samba Yaro ko ɓiɗɗo ko baniraɗo gorko ko denɗiraɗo ko moƴƴo ko tinniɗo ko jiɗɗo leñol mum kanko sasani min pellital Mbamba o dari o dadi omo yiɗi bandi ko en fof jiɗimo alhamdulillahi rabbil alamin Allah ndero fedde kanko ƴettani min ɗum o dari hen o dadi hen o noddi bandi ko en fof kadi bandi ko en notimo hen kadi ko noddi hen ko nimsala hen machallah min ñaagui Allah ene laaɗo muɗum yo Allah ɓamtan min pellital Mbamba ɓamta yimɓe wonɓe pellital Mbamba ɓamtan min Mama Samba dadiɗo ardani min pellital Mbamba o noon ko nene makko sehil makko Hafsat Oumar Daali debbo mo tokomaje bo sagoji ɗi ndendi hamaraɓe ɗo galle Alassane Thioɓiri Ba jooɗiɗo hannde to Wourossogui Hafsat Oumar Daali debbo bombaɗo salmini dendagal Piindi TV Daouda Dia an wonno hanki wonno hande wonara kadi janggo ko wamba e ma Mbamba seede pulagu en kalino ɗum to Dakar ɗo ñande en kala ɗum ɗo hande albalka million ngaji 4 ko minen ñaami kadi bakkaɗala hen rewɓe e worɓe fof Mbamba Mauritanie Mali Sénégal Gambie ko minen darino min gari ɗon jamma wambaɓe o waɗa to galle ma ɗo mo wona galle huuɗo e baji wona galle sodi balle so gorko jaw delle biram ɓuuro soyo galaji ɓe kartaji baguiɗi ñewnilani jaw waɗe watto baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi koɓe mbaɗani dañi koɓe dañi kadi fijiri koɓe dañani min mbima Seydi Dia télé ma o yallah ɓamtu ɗum e kadi minen Binta Tall o debbo toroɗo mo min dardi ɗo min kutodirani mo min jawdirani mo ɗum ko debbo toroɗo jontaɗo ko ɓinguel amen kadi ko sahil amen ko jiɗɗo Mama Samba kadi yiiɗo ko Mama Samba faggi kadi o ko ɓiyam duumgo Wuro Alpha e duumgo Rindiaw fof koddi min koɗo duumgo Wuro Alpha ɗo nenam jeeya kanko o jeeya koɗo duumgo Rindiaw ɗo kadi gorgol makko Houlay Soumare wi Seydi Soumare ko sehilam ko ɓi nenam ko giƴam ko jaadiɗam yo Allah nawru ɗum yeeso yo Allah waɗ hen barke
annene ya won hen ko juuti sibi ko gonda en ko min nimsandu machallah a yonni Piindi ha yodi a fewni ha fewi ma Seydi Tall so gire kadi ne jinire ro kutondirani a wutondirani Mbamba bede sa ya arino arti a noddama kada arti wonko won ɗon ko a jonnuno ha yodi kadi min mbima Seydi Tall a jarama yen battuni kadi mo wuuri kay min beltanimomo no fewi kanko so tojjiɗo dande joni joni machallah dande nde ne weeli ne waɗi fayida hamin beltanimo no fewi joni an hamin mbima holno jiiruɗa deuxiéme édition Pellital Mbamba admin ko darde dañde ko nawti kadi ƴettude programme deke noon so tawi min nawti ko dendam min nawtata ko soodi min nawtata koko yooni tigi deke min tawi noon a hoolani bande en sine ɗo o hokkata kam assortoji ɗi wiita ay mbaɗa jogui gorko ñalawma o yooɗi ñalawma o feewi ñalawma o rewi lawol ñalawma o wayi no yiɗirani sago ñalawma beɗamma ko weltare heeɓe hen mbeɗa sikki enen fof en keeɓi weltare e ñalawma oɗo kono ɗum wona Mama Samba wona Bambaɗo Hasid sine kalidi law nawru ɗum yesso en battinimo wuuri mo a yi bande en law bande en jiima nene heɓ o mbima so neɗɗo wima ya ɗaccu bande Piindi TV yo ɗaccu bandum ha jeeya ko dañi hen mi juurima mi ñaganima en Allah moƴƴere ñalawma ene ara e Binta mone fof rutto e bandum andi Dakar lobbuɗu kaake ñalawma o ɓe mbi noon hunde so waɗi watti ko jaam so jungo ɓooye gaska ko jaam tawi toon délégation meɗen e Thiaroye sofani kalif mon Allah kadi Mama Samba min mbawa yobde ɗum kalif mon Allah mi watti ko jaam sa waɗi goto no ɗimmiɗani bande ene waɗa ɗum no poɗɗa wadde ɗum hay bande goto arata ande Binta amin ñaganima Allah ene laaɗo yo Allah waɗane sutura waɗa julɗo ka sutura amin ñaagui kala programme min ƴette aduna o ɗo noon ha gawde wambaɓe ɗo ha kala ɗo bambaɗo haali min coodima hankkadi min jiiɗi kadi ko ya yente amen wonno oɗo ñalawma ne weeli weeɓani wona yiɗe taƴe ko taƴe baɓe Mama Samba noon min ngala jobdi mum neɗɗo ko kañum watta hoore mum ngare bande en notoma a barki sa fewani sa noddi hay goto nottako a waɗi gotol fewani sa ɗiɓɓiti hay goto arta salminimi juurima kadi salmini jaatigueɓe amen Dakar lobbudumaje komin naati Dakar ko ndiyam tarata ɓuuri famɗude ko jaatiɓe amen o nawanta min walla mbiyama Mamadou Hawa Abdourahmani sago giɗo e sago gaño fo yo Allah hokkuɓe sagoji moon yo Allah hokku e kettayde o saaha mo wuuri e Binta a heeɓi wambaɓe ha bada wona ha balɗe wonno ko an hokki hoorema komi dimo watta neɗɗo dimo ko goɗɗe ɗe e balle ɗe kala bambaɗo gonɗo e aduna he a soodi ɗum ha jari ya juddu hen balɗe a are jaam kadi yo Allah hokke hodde ɓesguma o tawa hay hunde heɓanima woto ko goppuɗa gasa wona tuuɗi ɓanduma ya barka salatu so fayi e nagge nge ko e heƴata e barɗe he assalamu aleykum ko haala ene heewi ta salminama kono alay saago kaalen daɓɓa mbatta fayida tan kannen ɗon eɗen jogui fartague noon e weltare mawde joɗade ɗo en yewtide moɗon rendude e moɗon jamma o kono eɗen gandi dey jeeyaɗo jeeya ko roɗi sago ko tambi ñalawma o ene faaɗi kono ɓerɗe ɗe paaɗani amin jajano feewi kono sino ko sago amen denden jamma o denden welamma o kono ha joni ɗemgal lemti kono ɓerɗe ɗe kalda min gacciɗoɗe jamma o min goto nde tawno amin cohla seeɗa kono siley amin mbima albarka a jarama a teddini min a yimin deke noon somin gooti mamin dañ komin kaldi teddugal noon dasatake rodete neɗɗo mo teddani wawa teddinde siley ka tedduɗo ka moƴƴo ka jurandero ka karay sira ka jokkowo enɗam ka jiɗɗo bande en ka cuusɗo ka jabaro mo suusa bone laaɓotako ñaganama Allah moƴƴere aɗa andi mi so go boni tan limore ayi eyyi min bandu mbaɗino ɗumen nam Thiaroye ɗo joni en batti ɗum to ogo ɗo eɗen ñaago tan yo Allah jun ko haaleteno ko fof mawɓe kaali aɗa ɗeɗene woɗo wiyata ko ñaagoɗen tan ko Mama Samba yiiɗi wadde ɗo ko yo Allah waɗ ɗumen nam ɓamtare e ɓuural sago giɗo e sago gaño fo Allah hokku sago ma eyyi mi weltanima Pellital Mbamba yen battinima wuuri kadi taw hay goto mankare hen on jarama
ha hande koye Pellital Mbamba gonɗen eɗen jiiɗo kadi Oumar Wele gorko mo Ogo première édition ko Dakar wonno centre Zaxirat ko toon tawdirnoɗen e makko hande kadi o ari o tawi en ɗo ena kono kala ko ɓooyi ko gonga woni ɗon Oumar Wele mi salminima Binta lima Seydi Taw waɗi fo eɗen mbiya alhamdulillah rabbil alamina waɗi fof no wiye Piindi TV kamɓe fof ɓe mbiyama julmo wuuri yo Allah hokkim talo saaha mo wuuri hande eɗen ɗo e Ogo devant commune de ville Ogo eɗen jooɗi ɗo en Pellital Mbamba deuxième édition première édition ko Dakar wonno e gardugol Dahir Sarr ngol ɗo noon ko Siley Kalid Ndaw waɗa parrain o ɗo e Ogo particulièrement Siley Kalid Ndaw ko ɓiyam e Mamadou ko sehilam Mama Samba ɗum holliri golle makko nana mbaɗa progressé no feewi Pellital Mbamba joui Dakar en jii ko jiiɗen hen ko ɗo kadi en jii ko woni ɗo en ko vraiment dimension gonɗo o ko dimension exceptionnelle par ce que monsieur le maire nanɗo henne bon leader aji commune o fof ndendiɗo hen par ce que leader aji maître Malick Sall nanɗo hono Siley Kalid Ndaw ko goto leader aji mabɓe kadi o ummini forte délégation gari ɗo e Ogo en tawtorama ɗum ɗo henne ko weltare tigui tigui kadi Mama Samba ne wiye yo jokku golle kadi hakkude makko e Piindi TV ko gonga tigui rigui min jiiɗon so ari o ko yalta so ari Dakar o yaltata toon so ari ɗo mbatti déplacé gabboɗon mo vraiment Binta gollal ma no waɗi fayida emin ñaganoma Allah annene anani ko jiɗanɗa hoorema e Piindi TV yo Allah waɗa non ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah en beltima kadi haaldude ma no feewi no feewi par ce que somin kalda e ma kadi ene weela min no feewi merci beaucoup Binta machallah ok merci Binta ha hande koye Pellital Mbamba gonɗen deuxième journée o woni ɗo ena eɗen joddi kadi e parrain meɗen ha hande gila hanki ha hande hamin ji a tampani a haɓani aɗa waɗa golle ɗe ganduɗa ko kamtodinde on calminama gongol Sénégal naɓe foof calminama beltanama e ko taari Sénégal e diaspora o e aduna Allah foof kala jeeɓo Piindi TV salminama weltanama bismama kadi e Pellital Mbamba hande eɗen ɗo e deuxiéme journée mo Pellital Mbamba ɗo e Ogo ay eɗen gandi Pellital Mbamba soɓe keppani ɓe kaɓani enen keppara en kaɓara kadi en tampara hande woni jamma cakkitiɗo Pellital Mbamba hande woni jamma cakkitiɗo holno jiiruɗa ɗum eyyi eɗen mbawi wiide e Pellital Mbamba ngal hay ken gandano hande en jii aada en jii cosaan en jii kadi kolle e ñañoji e foof ala ken jiyanɗo e aada e cosaan Mbamba ɗum ɗon noon eɗen mbiyaɓe tan yoɓe jokku golle kadi ni enen e siftinori yimɓe culture mumen ene siftinori yimɓe cosaan mumen ene siftinori en aadaji hanki eyyi ko ɗum ɗaga vraiment Pellital Mbamba moom en mbawa haalde hen ha kaalen Pellital Mbamba foof en errata tan haalde hen ko ganduɗen hen ko mais hande kam vraiment aada e cosaan kam yiyama ɗo e golle e ñañoji ni ene sine waɗa tan sukaɓeɓe ma dutto e culture mumen ma dutto e cosaan mumen dutto e cosaan pulagu eyyi aɗa arde e madame hande kala ko gorko wawi tan ko debbo wawni ɗum nane min gari galle vraiment teddugal ngal ne waɗi fayida guilay tufameje guilay foof haydara mankade te kadi min jii guila hanke ha hande aɗani dofti joom galle ma aɗa dari e fulla e fayida ala kon mbaɗani hen hayde min gari nane galle min jii darde ma par ce que kala ko gorko wawi hande min mbiyanmi ko debbo wawni ɗum ha ko enen gonɗiraw eyyi sohna Binta salminama juurama weltanama calmini kadi dendagal randon o calmini kadi de passage Piindi TV eyyi no mbiɗani rek kadi kala ko dilli ɗum ko ɓurɗum doole wadde yallah so Mama Samba immima rek alay saago min dawa hen hakkude Mama Samba e oɗo jooɗiɗo ko guila e cuhaw kadi innene mi wawi wiide wona kanko tan wonni ɗo wonɓe ɗo ɓe ne keewi ko ittede foddene ko fodde naɗi fawa dow hoore neɗɗo ko hiisade ɗum sa hiisa hinoɗa waɗanta ɗum eyyi ɗum noon wadde kala ko waɗaka hen rek andu ko wodani ala ko jaranaka kala ko daña eɗon kandi hen wadde yallah ko moƴƴo kadi ko no mbiɗon hankkini rek ko wurtinde kadi pulagu ngu ɗum kadi en teeya hen kadi kala ƴiƴam makko no dillo ko yiɗi dillude ɗo
annene ka moƴƴo par ce que min jii accueillir o min jii darde nde neɗɗo gorko muɗum ne waɗe hunde sah mais sa ɓawlinino yeeso ma aɗum ɗo min cuusatama mais vraiment a labbini yeeso ma kadi a darima kolluɗa gorko ma oɗo ala ko ɓurnuɗa ɗum hay seeɗa eyyi sohna Binta o kam mi ala gable mum wax dëgg yalla oɗo wiyata ko way kono maayo ni awluɓe mbiyata ni so wi mbaɗa haala ɓuure makko mi gaynata mais mbino aɗa wawi ngabbude lekki ha keɓa lekki aɗa wawi ngabbude ha keɓa o somi darima ɗo mbaɗa haala gueɗe makko mi gaynata enen resma taw ala ko dañata walla wona haside ma Allah dandi kam hen so wona wasu noon kono min so tawi yimɓe darima ene kaala moni fof ne manta min mbaɗa jogui kalmi gueɗe suba ha nani mum no kewmi wiide ni kala jiiɗomi kam mi andi wax dëgg yalla wonto ngaymi teeɗo ko ngaymi ala ko saabiri so wonani sowona mi ñagano momo balɗe juuɗe battane moƴƴe ko waɗata ko yo suwa makko jakkam ya ko walla ñamore so ɗum jogimi beltanimama amin mbima yo ñalawma o jigue no fewi so sa ummima ɗo kala ko mbannoɗa hen ya dañcu ko ɓuuri ɗum par ce que min ji darde maɗa Allah jarama on jarama ha hande ko Pellital Mbamba woni ɗo hena délégation Abou Diallo Balel ari ɗo hena joni noon en namdota bandiraɓe ɗum noon kawno mbaɗɗa aɗa seli eyyi min ji aɗa ande délégation o amin jiiɗi andude hollan e kadi holko adduma e adi fof mi salmini Piindi TV salmini délégation moɗon mi salmini dingiral ngal addi min ɗo ko Diallo Balel responsable uji Diallo Balel e délégation Diallo Balel addi min ɗo ko teddiniraɗo wonno ko tedduɗo ko korsuɗo ɗinenam ko pasam kadi so dañi ñalawmaji baɗi ni walla jammaji baɗi ni gasata ko mamin jetto min juuro min kalde min ƴeewan ñalawma o ɓenniri mboɗo andini kadi o sofrata ononne kadi Allah jarama on jarama beltanima on Allah yo moƴƴere Mamadou Sambane aussi ko neɗɗo baɗɗo fayida ko neɗɗo jiɗɗo Diallo Balel ne gandi ko jiɗɗo mo ko cukalel ngel min keftini noon min jetta Allah min jettaɓe belti ɗiɗo jammaji baɗɗi fayida soɗi dañama toujours siftere cosaan surtout ɗiɗo jaruji ene wela min no fewi min mbiye kadi maître Malick Sall ko jaadiɗo ko suuɗo ko tedduɗo ko mawni amen ene teddini min ne horsini min jaade sincèrement kala no yiɗiri e no ɓe jiiɗiri noon waɗirte so Allah jaaɓi inchallah Diallo Balel noon kawno mbaɗɗa eyi ça va no selli mawɗum ni min ji aɗa arde délégation mawɗo mbiyetemi ko Abdoul Ndiaye min gari koye délégation mo monsieur le maire waɗa invité d'honneur kadi hunde nde ene welimi no fewi par ce que délégation mawɗo ɓen délégation amen ko kalɗo joni o woni Adama Sy ɗo jeeya e wuuro he programme mo Mamadou Samba waɗi o woni Pellital Mbamba so noddi min noroto mamin noro en tant que ko diwan he min jiya mamin noro en tant que waɗaɗo invité d'honneur ko monsieur le maire de la commune de Abou Diallo Balil mamin noro en tant que min éli locaux ji so culture waɗama e nder commune amen min poti norade par ce que min nororo koye dow ille ko min poti norade donc hunde nde ene mawne amen emin beltin fewi ayi délégation no fotiri malgré ko ndungu yimɓe ne hecciɗi teddi kono yimɓeɓe ala kono jarana ɗumen par ce que mbaɗaɗo parrain o jari ɗum kadi Mamadou Samba kadi baɗɗo créé awɗo association Pellital Mbamba kadi ene jarani min ɗum donc min beltima hen no fewi Allah jarama on jarama holko jagontoɗa Mamadou Samba e Moussa le
maire délégation o parce que monsieur le maire hande hay sinno omo wonno ɗo mbaɗa sikki délégation wawa wurde ɗo par ce que on mbaɗi délégation baɗɗo fayida oui monsieur le maire de la commune o metti lomtade ni par sa grandeur kono noon kanko omo jogui confiance eɓe wondi kala ko tawa ko wiyata délégation yo ya lomtomo min ñagontomo ko yo Allah hokkumo yettinde fandare makko yo Allah hokkumo wawde e mission ngaji makko wallude culture ha ɓuura ɗo par ce que koye compétence uji maire mama samba noon min ñagonto ɗum mbaɗɗo jogui idée wadde créé Pellital Mbamba o min ñagontomo ko yo Allah hokkumo fedde makko anniye makko nde objectif fedde nde yo yetto ɗo yiiɗi yettinde fedde nde ɗo par ce que omo jogui objectif e Pellital Mbamba donc yellitinɗo Pellital Mbamba Mbambaɓe fo jekkoy holko mbiya Piindi TV haali hoore mum par ce que kala jiiɗa Piindi ko fleur ko fandare fruit arde après donc so tawi Piindi TV ari emin gandi le fruit o ma ara déjà chaque année ne fiinde donc min mbiyata Piindi TV tan ko bonne continuation tinnoɗe d' abord indi mo ne weeli fandare nde ne weeli kadi hamin jeeɓa on min beltini on mbiya on bonne chance beltima no feewi e délégation baɗɗo fayida o min beltanima ɗum mbaɗa sikki hay sinno monsieur le maire darinoma ne wawa ɓurde ɗo hena par ce que bandiraɓe makko e sehilaɓe makko fof gaari daranimomo eyyi ha hande en continat e Pellital Mbamba tan Pellital Mbamba ko cosaan ko aada Pellital Mbamba arire moɗon ha ɗo hena ala fof kon kolla ko ɗo hena guilay délégation ngaji guilay fof haydara mankani kala ko fonno waɗede hen waɗama joni noon eɗen darde e Mama Samba Ba en gardi ha ɗo hena en mbaɗi première édition centre Zaxira Thiaroye waɗi réussir en garti ɗo e ogo yimɓe fof jiino bandiraɓe ma e sehilaɓe ma e yiɗɓe ma e ummiɓe wuuro e wuurɓe arɓe daranadema hande Mama Samba holko mbaynotoɗa bandiraɓe e holko mbiyataɓe kadi e kadi ko wonno e ɓerde ma ko ganduɗa namdaka tagi assalamu aleykum Binta Tall mi salmini dendagal bandiraɓe mi salmini leñol ngol mi salmini kadi ɓiɓɓe fulɓe yimɓe moƴƴuɓe noddude tiiɗani tiiɗi ko noddude noote so ɗum ɓenni mi yetti Allah mi yetti jinnaɓe mi yetti kadi duwaw seeremɓe mi yetti kadi ogo kadi ɗo ɗo jibinami ɗo mawnumi ɗo won noon so neɗɗo jibinama e wuuro mawno e wuuro guila ka cukalel ha a mawni aɗa jokkodira e yimɓe endam aɗa wurde mumen gurdam moƴƴam ɗum ɗo noon so tawi waɗi mi yettat Allah mi yetta ogo ko kamɓe puusimi kamɓe kadi dolninimi kamɓe dokkimi doole ha kemmi ɗo henne so ɗum ɓenni mbaɗa yetta Ɗahiru Sar Ɗahiru Mamadou Alpha Hassan mbiyamo lamɗo Bose saabu ko gandumomi ko mi nimtani omo mawninimi omo teddinimi omo nafimi hande Sénégal fof no fotirno walla aduna fof no fotirno hay goto majjani hakkude Mamadou Samba Yerba e Ɗahiru Sar donc Binta Tall mi weltima caggal nde mbammi oɗo programme gadimi wadde premier édition ko Dakar wonno pare ko Ɗahiru Sar Ɗahiru Mamadou Alpha Hassan waɗi hen golle jodde o haaɗi yaware o itti gacce o ɓeydi mbambagu nden ko 7 janvier wonno hande noon ko ɗo e ogo les 2 mois de juillet et 3 mois de juillet guila hecci hanki bandiraɓe fof nanɗo henne en mbaɗiri e dow jaam en gayniri kadi alhamdoulillahi rabbil alamina Allah jamanu fof ari notimo ɗo ala fitina ala haare ala gandanɗa hoorema ñiñode yimɓe fof jeeɓi beltima woni ni en kadi gartam woni en nafoore woni ɗo ko Pellital Mbamba so neɗɗo wiyama bambaɗo mi wima hanki rokkama mission noon ko faade e leñol faade e leydi faade e pulagu faade e dendagal hoorema dendagal kala ɓi fuutanki ya yonnu hakkude maɗa e bande en ya yonnu hakkude maɗa e rimɓe ɓe ya fewnu kadi gandanɗa hoore ma hakkude ma e génération maɗa ya ñoot ya rendin ya fewnu dañɗo emo ala yimɓe fof ko gotum dañal yahata ko haaju muɗum kono ndimagu jooɗi ko banggue muɗum dañal to Allah wela fof waɗa ɗum kono ndimagu jooɗi ko banggue muɗum donc noon en ñaguima Allah kadi yo Allah jurnana en pulagu yo Allah mawnin pulagu yo Allah
hokko kadi pulaagu kadi sago muɗum won noon so wiyama bambaɗo wiye labbo wiye pullo doole lingu noon ko ndiyam doole bambaɗo ko dimo doole bambaɗo kadi ko ngolɗo leñol kadi en jetti Allah ko Allah waɗi en ɓiɓɓe fulɓe ko en nimtani ko Allah waɗi en ɓiɓɓe fulɓe ko wadi en kersani mbaɗa wiye dendagal kala ɓi ñeño kala ɓi bambaɗo moni kala yo nangu e culture muɗum moni fo yo jagge cosaan muɗum won noon leƴƴi ɗi koto banggue culture ɗi ɓurdirta sa daari Mali culture mabɓe no wuuri sa ƴeewi to batte leƴƴi goɗɗi culture mumen ene wuuri donc noon ñañɓe ɓe woni wambaɓe ɓe wayluɓe ɓe awluɓe ɓe sakkeɓe mabuɓe lawɓe ɓe yoɓe nangu culture mabɓe ɓe kolda jamanu o cosaan hanki ɓe gartira ɗum ene wurtina leñol a yi hande ko ari ɗo ko wona sababude Mamma Samba tan ko culture o eɓe jiiɗi ɗum nana e ɓerde mabɓe nana e ƴiƴam mabɓe won noon ko ɗum ɓe jii ɗum ɓe gandina ɗum ɓe mawni hen ɗum to kadi ganduɗa hoore ma ɓe parnorto donc noon pulaagu majjata mayrta ha bada Binta Tall mbaɗa wiya Piindi TV mi haaline ɗum Dakar ko adi ko foof onon liggotoɓe Piindi TV ɓe yoɓe mbatte moon hakkille yoɓe mballu on en di journaliste en hewɓe wonɓe Dakar hande kala mo jiiɗa nana dogna 4x4 ene jogui galle muɗum te onon jamma e ñalawma suba kay kiidi an gudduɗa ko suuduma gaccuɗa ko sukaɓe ma gaccuɗa joom galle ma ala ko adduma sona sababude Piindi TV donc noon so tawi aɗa darini neɗɗo aɗa walla ɗum kankone yo andu kadi wonto keddamo oɗon gara oɗon balla leñol kono noon soɗon balla leñol balle kadi ɓamtoɓe leñol ko wayno gandanɗa hoore ma finoɓe subaka uddoɓe cuuɗi mumen accoɓe galleji mumen en dawa Piindi TV ɓe yoɓe ɓeydu noon leñol ngol ene yeeɓaɓe aduna ene daraɓe jamanu no watte maɓe hakkille Mamma Samba Ba Allah jarama min beltanimama no fewi so ɗum ɓenni kadi en beltanima hono Djiby Dieng Djiby guila garden ha hande Djiby nana doga dara ñamani yarani nana dari foof yiiɗi ko golle ɗe yo jaaru yeeso ɗum noon min beltanimama Djiby no fewi en beltanima kadi hono kawmen Abou Diop en beltanima hono Tata Leyla en beltanima kadi hono bammen Hamma Thiab buju meɗen walla mbiya lowguel ɓumguel men émission meɗen wonno ɗo hena e Pellital Mbamba ɗo e ogo e Mamma Samba KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma